weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dinguiraya fallema ko on waktu yoni ha to jombo ko ñoro kame masina ene jiya e gardidi kabruji men leydi sénégal wen peƴƴerde tati ɓiire oɗo saaha mo gonɗen ko fate he oɗo henna boros horejo leydi sénégal subaka hande o jillo yima to hôpital dalal jama to leydi mauritanie sud sarɗiyeji leydi ndi subaka hande o ɓe jurnitima ko fate banggue jogade kayitaji ɗiɗi woni nationalité ji ɗiɗi oɗo saaha ɓe kolliti woni mo wawata jogade ɗum tan ko joguiɗo poste ji mawɗi e nder laamu leydi mauritanie to leydi mali catala tambigal haqqe innama aade e rima laamu leydi mali nde loskata losko ɓuurgo yawde ko fate banggue mayde wonande oɗon suka jinnoɗo yoɓade fittandu horejo leydi mabɓe to leydi gambi ma en ketto kodde nene abouba yimɓe yaadiɓe yahya jamme mbaɗi seppo jaam yamo ɗum ko hanki gam hollirde ɓe mette mabɓe yoga e konngudi biyeteɗi yahya jamme to guine konakiri woni inde makko sidi mouhammeda diallo kam wonno biftotoɗo yimɓe gam dañde men haalisaji jagganoɗo ɓoccitima e kaso oɗo saaha ko kulhuli mawɗi yoga e yimɓe kabruji men manawena toon to côte d'ivoire burkina faso nigéria ha fayma toon to libéria kame madagascar ha fayma toon to tunisie kame guine équatorial musidɓe tedduɓe woto goɗɓe joni jaññoɗena caggal wonande nde lartu nen ɗo hen majjere wonande nayyi toon to cuuɗi meɗen sadatu ɗi nayyi kene fotanno wonde capanɗe nayyi e goho naggue oɗo saaha kanji kala ɗi jiitama ñalawma hanki o biyeteɗo ibrahima idrissa diallo omo jara dendagal bandiraɓe sadatunaɓe e ko taari sadatu kala omo jara dendagal pelle fulɓe kala guila pelle whatsapp hay ɓoggi karaleje hay noddannoɓe jamma e ñalawma ene larta ene mballa ɓe yiila wonande kolce ɗe kala jiitama haydara hen mankani ɗum noon aɓe jetta aɓe jara dendagal bandiraɓe julɓe kala caggal nde balliɓe e yiilade ɗeɗo henna kolce kanje kala ɗe jiitama dow jaam e cellale kisala Daara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara mawɗo joguiɗo juɓɓudi mum jaaduɗo e jamanu so tawi noon ko daara rewɓe o ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o ne tawe to Ouest Foire ha fayanma toon to Kermassar binditagol daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko nogas e jeegom lewru juillet ndu gonɗen ndu programme timmuɗo jaaduɗe jangde leydi sénégal jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi sénégal programme français et anglais kame hebloji goɗɗi kala daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene jogui ñamirde mum timmude ko noonne kadi juɓɓudi jangde ɗe ko élémentaire ha faynma secondaire ko noonne kadi e rende deftere Allah teddude wiyande qur'anil karim e ballal jomiraɗo daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui heblo timmugo ko fate banggue informatique ko noonne kadi e kaɗirɗe jaaduɗe jamanu e hinde dowrowe e ballodirala leydi Turki daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene heeɓi kala jiɗɗo windide ɗiyum ko fate banggue cours de vacances ɗiɗi lewru août ha fayenma capantati lewru septembre kala jiɗɗo windide ɓiyuma ko fate banggue cours de vacances sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe
mbadden dando faade daara moderna mo alhaji Saydou Nourou Tall. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labdo reedu malaɗo wule. Ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala. Ceerno Djiby Sy ene safra warɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala. Ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni. Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fini yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71. Ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hoɗi. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirtini. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen. Ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare nogase jeeɗiɗi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho yonti kabaruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande rewindiɓe weltare TV ton to YouTube jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no woyi wadde kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros diñiɗo e nder windere nde kala ɗo yarata e nder leydi Sénégal ujunnaje ɗiɗo e temedde joyo e capanɗe jeetato e jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros ko temedde jeegomo e capanɗe nayo e ɗiɗo neɗɗo temedere e sappo e tato neɗɗo ɓen ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw he neɗɗo goto itti on ñaw ko caggal leydi Sénégal temedde joyo e nogas e jeetato neɗɗo ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen kene foto wonde temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeenayo wonnoɓe cuuɗi safara keeɓi cellal mumen capanɗe joyo e jeenayo oɗo saaha mo gonɗen ma ballite e fofandu yimɓe sappo e nayo jalti hen aduna ko wona ɗum ko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall subaka hande o jippima
e cuuɗi safara cippima e cuuɗi safriri ɗi ngam yurnitoyade wonande ɓen ñawɓe taweteɓe toon to hôpital uji ha tente yoga e gueɗe ŋakkuɗe toon ngam oɗo saaha miijade e ɓen ƴettanaɓe ko fati e banggue charge beele kadi ene mbawa hebde cellal mumen subaka hande o yeehi ha toon to hôpital Dalal Jama. ha joni koye on fannu keddorɗen Diouf Sarr woni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kikiɗe hande o addoyi balle payidinen fewi walla mbiyen dosuji jonɗi no fewi kene fotta wonde temedde 5 ujunere taw ko dos giwɗo taw ganduɗa iwi ɗum koye nder Sinopharm jafoɗon Kame Johnson ngam wallide ɓesguji Sénégal naɓe ko fate banggue beele keeɓa vaccin ji mumen ha timma haɓade oɗo henna ñaw coronavirus ɓurɗo diñade hande o e nder leydi Sénégal e wiide Walf Quotidien ɓe kolliti wonande toon to likkada université Cheikh Anta Diop teskama toon wonande daaɓodiral oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus koko ɓuuri ƴellitade toon e nder limore nde ɓe jaltini ɓe kolliti kene fotta wonde 17 taw ko étudiant janggoɓe toon mbasi hen pittali men ɗo tan e waktuji seeɗa ya taw yoga e kuruji jogorani yewede ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo golle e nder leydi Sénégal ɓoyata ma yaltin cimtel mum ko fate banggue waylude ñalɗi golle walla ni waylude waktuji mum hay ko fati to banggue wonande golle no yimɓeɓe ɓittodirta yoga e nokkuji gollorɗi e nder leydi Sénégal. ha joni koye on fannu keddoɗen ma en garte cetal bitegal IRSF ɓe kolliti wonande yoga e test uji taw ko PCR batte o taw ko PCR batteɗi e yoga e majji noon gonani gonɗuɗi caggal ne jogui won e yimɓe ene mbiyane mbaɗa ɗiɗon vaccin ji walla mbiyane mbaɗa ɗen test taw ganduɗa ɗen test wona test pewɗo no fewi kala bannaɗo ɗen test yaltortana ko wondani e oɗon ñaw coronavirus en teskima woni yimɓe koye mumen ene mbiya jogui woni yimɓe sa tawi tan a foti passeport maɗa neldiɓe a yeeɓi halis maɓe mbaɗane ko fate banggue test covid tawa yahani a toon keeɓa test maɗa ko ɗin test uji gonɗi ɓe kalata wona moƴƴi no fewi tene kala ɗo saaha ɓe gaddoyi kayitola walla ɓe joƴini kayitola toon to gendarmerie mo wakkama so tawi kay ɓe jaggui waɗoɓe ɗen gueɗe e gueɗe cattuɗi koko pawete e dow mumen ɓe kollitino ɓe gaddi kene fotta wonde 4 ujunere ko fati e banggue testude ko fati e banggue oɗo henna test biteɗo PCR kaw kan ganduɗa foof ko hay jobdi yoɓetake kono ɗo saaha hewɓe ene jomno e won e gueɗe. ha joni koye Sénégal keddoɗen parɗen koko fati banggue sumgoji heɓanade ñande 23 janvier hitande ujunnaje 2022 ɗum noon ko sumgoji ko fati banggue local woni mairie ji waɗa saaha mo gonɗen liste mum ko fati banggue binditagol wonande ɓen jogorɓe suɓoyade hol jogorɓe ardade commune aji mumen ngol binditagol noon ma fuɗɗo ñande 31 ha fayanma 31 nduɗo hen lewru ha fayanma 14 lewru septembre wonande on joguiɗo ko fati banggue carte d'identité taw ko sédiyawo kame goɗɗi kala walla ko caggal leydi gonɗa ɗo mbawɗa wonde kala ɗo foti ɓattitade nokku mo jiɗɗa on saaha wodde o ma suɓane kadi ma windete oɗon nokku ko ɓuuri yawde e yaccade. ha joni koye Sénégal keddoɗen jayndi yanke taw ko chroniqueur mo ganduɗa ko fati banggue judiciaire jagganoɗo kene wona joni lebbi jonɗi seeɗa taw golloto koto Walf TV biyeteɗo Papa Ndiaye jagganoɗo ko fati banggue wonande koppareje e mbadi ɗe o gollodiranno accitama kikiɗe hanki o taw accitama kikiɗe hanki o Madina Yero Fula finoɓe e nokku biɗeɗo Badiana kañumen hanki kolliti mette mumen no fewi caggal nde ɓe kaɓɓi tekke boɗeje celti boɗeji ma kene fota wonde 12 wuuro kamɓe kala ɓe kolliti ɓe goɗɗani gambi no fewi ɓe kolliti nokku mabɓe ko nokkuji jeebaɗi no fewi tene kadi ɓe ngala courant ngala ndiyama ngala booli moƴƴi no fewi ɓe erima laamu leydi Sénégal oɗo saaha nde wawata faabade ɓe Alhaji Mansour Mbaye ɓurɗo andirede deggo mo ganduɗa taw ko communautaire traditionnel belɗo haala kaalowo taw kadi ganduɗa ko kaalowo mo halkintako jañi kay wonande ɓoggi karalle jaltinnoɗe kikiɗe hanke o wonde o yalti aduna kanko hoorema ko holliti
omo selli omo wi keng tene kadi ala kala ko muusi e makko hay ñaw goto o teskaki e makko omo selli taw mo wuuri tene kadi ala kala ko heɓimo ɗum noon jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe kame heɗiyanko mum kala ene mbiya yo jomiraɗo ɓeydamo jama e cellal e kisal waɗoɓe ɗen gueɗe ɓe ɗacca wadde ɗum nde tawno neɗɗo a yiɗanta ɗum mayde sa yiɗi ɗum mayde a anda an hoorema ko jokki e maɗa toon to wuuro Touba almuɓe janggannoɓe daara goto haɗanoɓe jultoyde gam heɓde gurti mumena taw ko almuɓe mawɓe seeɗa kañumen tigui ngayli ñalawma heccanko e ɓalal mir caggal kay nde ɓe ndiwi dañi hewɓe mabɓe gañiɓe hen goto noon ardi ko dande woni biteɗo Fallu Fall yarano koye duuɓi 19 caggal nde gañi nawa toon to hôpital ma Talibul Fawzayni yalti aduna ñalawma hanki o caggal noon wonande nde jaydiyankoɓe koccodire jangguinowo oɗon daara o holliti wonande sukaɓe janggoɓe toon ɓe ko ɓen tan dokkono gurti kono mawɓe ɓe dokkanoka caggal nde ɓen mettini ko nden tigui mbawi ngabbude ngal ɗo hen ɓalal towgal gam yidde dogde men kono ɗo saaha mo gonɗen loskoji ene jokki e ɗeɗon gueɗe sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Wuld Zahafa holliti kikiɗe hanki o 2,350 neɗɗo ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo hen boros hen 1,960 mbaɗa koye test laboratoire so tawi ko 3,770 mbaɗa ko test rapide woni test jawɗe tawane jogui oɗon boros kikiɗe hanki o koɓe 253 neɗɗo yimɓe tato mbasi pittali mumena 456 keeɓi cellal mumena ko wona ɗum ko Wuld Zahafa konngudi makko kikiɗe hanki o holliti wonande hewɓe leliɓe e cuuɗi safara taweteɗe nder leydi Mauritanie ɓurɓe hen tampude taw tampini ɗumen ko ñaw coronavirus teskama kala kay ƴettunoɗo vaccin jeyaka e ɓen tampuɓe ɓuri tampude ko ɓen ɓe vaccinaki ɗum noon wo erima ɓiɓɓe Mauritanaɓe gam faddade oɗo hen ñaw deɓowo no ɗemgal cumni ene suma ɓerɗe ne yaltina ɓe aduna ɗum noon wawi ñippude ɗum tan ko yaade fesoyade vaccinoɗa ko ɓuuri yawde yaccade ko konngudi makko kanko on jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ha joni keddoɗen koye oɗon fannu jonde hanki disnodiral hakkude jagorɗo e tawtorede hoore jagorɗe leydi Mauritanie ɗum noon ko yurnitade oɗo saaha ñawoɗo tolni e nder leydi ndi ɓe kolliti to wuuro Nouadhibou teskama toon ñawone ƴelliti no feewi kono kadi oɗo saaha maɓe jurnito yoga e gollorɗe taweteɗe e nder wuuro Faggundu gam ustude won e yimɓe golle mumen beele mbawa wencodirde ko wona ɗum ko e ƴettude peeje mawɗe no feewi gam haɓade ngal ɗo hen ɗemgal boros gongal e hebde oɗo saaha mo gonɗen yoga e nokkuji Nouadhibou ko wona ɗum ko hewɓe kollitino ko fate banggue hendu fofandu wiyeten oxygéne koko ngakkuno kono kanko jagorɗo e ɓen tambiɓe cellal ɓalli taweteɓe toon to Nouadhibou kala kolliti eɗen gueɗe kala godani e ngun batu hanki ko fate banggue kuuɗal hirtolelo gonnogal sanga 22 woni waktuji nogas e wagmen waktuji nogas e ɗiɗi wattama 22 wattama oɗo saaha mo gonɗen 8 jamma ha fenma 6 subaka ɗum noon ko hande fuɗɗotto 20 ha 6 kuulal hirtolelo woni kuulal hirtolelo couvre-feu gam haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus ñalawma hanki o to Bawal laaɗi diwoje ngal tun si Nouakchott jaɓɓama toon taw ganduɗa ko chef de conseil militaire des transitions woni Mahamad Idrissa Déby gardiɗo oɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi Tchad jillu mum to Mauritanie Nouakchott jaɓɓimamo toon hoorejo leydi Mauritanie jillu golle kame cehilagal e disodiral ñalawma hande o ɓe kuccodiri gam wadde yewtere mabɓe ko fate banggue caɗele taweteɗe toon to leydi Libye hakkude Tchad Mauritanie kam ene wondi e Libye oɗo saaha hol peeje ƴetteteɗe ha jaam duumiɗo wawa artu toon to leydi Libye ko wona ɗum ko ɓe kaali ko fate banggue catal biyetegal G5 Sahela ha joni toon to Mauritanie keddoɗen suudu sarɗiyeji nde leydi Mauritanie lulima hande lulde mabɓe ko artude e toɓɓe ko fate banggue lawɗinde taw ko symbole leydi ndi ganduɗa haratinen hewɓe jaɓani wonande lulde ɗum noon dirtinama ha alhamisa sanga 9h ko wona ɗum ko subaka hande o suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie arti ko fate banggue jogade kayitaji ɗiɗi jibinande
woni double nationalité eɗen gandi ɓiɓɓe Mauritanie hewɓe taweteɓe caggal leydi Mauritanie hewɓe hen jogui ko nationalité ji to goni to taw kadi ganduɗa mbawata tottede nationalité a leydi mum kono ɓe garti e hollidde wonande woni tan oɗo saaha mo gonɗen mo wawata jogade kayitaji ɗiɗi ko on gollotoɗo e laamu leydi Mauritanie ko wayno wonde président walla président sursarɗiyeji walla wonde hoorejo jagorɗe walla wonde goɗe poste oji taw ko mantiniɗi no fewi ko waɗa ɗum ko kala ngol woni goo guila tan Mauritanie heeɓi jeytade hoore mum ɓiɗɗo Mauritanajo ɓoyata ma wattu jogade kayitaji ɗiɗi taw ko kayitaji jibinande to Mauritanie kedden ha joni jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Mauritanie o holliti ɓe binditi liste mabɓe ɓen jaggaɓe jaggira téléphone aji koɓe capanɗe jeeɗiɗo wonande élève ƴamannoɓe baccalauréat examen aji mabɓe kala ni lama oɗo saaha haade jagorɗo ƴettude peeje hokkoɓe jogori waɗede o saaha mo gondena gouvernement mo leydi Mauritanie darni cetal ngal cetal noon ko subaka hande o ngal cetal ko cetal jogorngal yuɓɓinde ko fate banggue fellugol ko fate banggue pellugol woni tir traditionnel woni pellugol eɗen gandi hanki mawɓe men ko yimɓe wawɓe fetel wawɓe mbaɗɗu puccu ganduɗa joomum jogo fetel so yaha ha yirlo less reedu puccu tawne fella eɗen gandi lowa tuppa ko gueɗe kewɗe ɓe mbaɗanno hen mantiniɗe no fewi ɗum noon Mauritanie yejjitta jeeya koye culture mum kono kadi gam haɓade ko fati e banggue yoga e barodiral addude nden kay kisal alay saago woni fetelaji kakkediɗi taw ko poɗɗi yamirede kono kadi oɗo saaha ma yuɓɓine ko fati banggue ñalawma ɓurɗo wawde fellude e moni kala hono fellirta e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal kam ene wondi e koolaɗo kuuɓal jagorɗo kalfinaɗo pinal kam e ñeñal e coftal ɓalli kam yoga e ɓen halifaɓe diine kam e aada kala sen wi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali CNDH ko catal tambingala ko fate banggue haqqe innama aade e nder leydi Mali ɓe erima gouvernement mo leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen nde wawata wadde losko yañgo no fewi ko fate banggue mayde wonande oɗo suka gorko mayɗo jamma heccanke o toon to hôpital mo Gabriel Touré taw kadi ganduɗa talata jewtuɗo hande woni yontere ko yinno yoɓade fittandu hoorejo leydi ndi woni Assimi Goïta o saaha mo gonɗen caggal yalti aduna ɓen kolliti haqqe neɗɗo oɗo saaha mo gonɗen ɓe ganda holko jeeyi sababu hawo yalti aduna kono yo loskoji luggi mbaɗe hen gouvernement mo leydi Mauritanie mo leydi Mali jafuɗon itti sete timmuɗo no fewi jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koni yankagal woni colonel Sadio Camara kame seti mum timmuɗo jillo yima taw ko nokku biyeɗo Kawal toon eɗen gandi ko jango wanno toon ñande 17 nduɗo hen lewru taw wanno koye gollorgal sunuwaji kam e Mauritanie naɓe ha ganduɗa kene fota wonde sunuwaji tati gollotoɓe nder ɗiɗon sancieji kam ene wonde Mauritanie naɓe ɗiɗo bifta hen ñalawma hanki o ambassadeur mo leydi Mauritanie kam e leydi Chine kala kolliti beele mune darde laamu leydi Mali gam yiilade ɓen biftanoɓe ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaa toon to Bourem oɗo saaha mo gonɗen finoɓe toon ɓe kolliti mette mumen no fewi kame gulali mumen oɗo saaha satti yiide ko maaro weeɓani yiide ɗum noon ko caggal nde 50 kilos won tan sac mo 50 kilos wonno sappo wonno kene fotto wonde ujunnaje 350 mboɗo caggal noon ɓeydi ha yetti ujunnaje 200 oɗo saaha mo gonɗen yettima ujunnaje 200 wona moni kala wawi ñamde o saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe duttima yoga e gaweje kono kadi hewɓe tuyama maaro kono posuji ɗi mbayi kono posuji sosoɓe ni donki dañde no ñamiri maaro hewɓe hen batti jiggoyade taw ko toon to Niger kene foto wonde 25 kilo ɗum ne kadi ɓuuri serde ɓe erima wonde laamu leydi Mali nde wawata fabade ɓe to Kajola woni toon ko haɓade ñaw biyeteɗo paludisme taw ko simwo ɗum noon ko haɓade nguɗana ñaw kene fota wonde temedere e capanɗe tati ujunere suka woni ko windita ene jogui ñaw paludisme kene fota wonde temedde jeegom agence taw ganduɗa ko vaccine o vaccin ji ko fati banggue paludisme woni ko ƴetta temedere agence taw ganduɗa ko waɗoɓe dépistage yimɓeɓe ƴewde so tawi ɓe ngala paali woni ko ƴetta toon ɗum noon ɗum ɗo kala ko haɓade nguɗon ñaw taw haaliso waɗon finance ko ONG kewɗo wallude yimɓe haɓade ñaw biyeteɗo paludisme
to leydi Mali kedana joni école leydi Mali hande o nan rutto e caɗele mawɗe no fewi ɗum ko caggal nde syndicat jangguinoɓe kolliti ñalawma hande ha fenma janggo maɓe joƴƴin ɗerewol maɓɓe gam ruttade hofgo juuɗe balɗe tati gon hofgo noon hofgo juuɗe balɗe 12 jafoɗon gon hofgo noon jogori fuɗɗade ko ñande 12 août ha 16 so ala ko gasi maɓe jaa ha 17 ha 23 août 27 août kono kadi ñande 27 ha fema 3 août ha 5 août kala so ala ko gasi koɓe jogorɓe artude ɗiɗon a seppoji bandaw hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi Mali kam e hoorejo jagoro mum biyeteɗo Mouhtar Wane ha hande nana e galleji ndenka ko wona ɗum ko hujjiyanke maɓɓe kewnoɗo yurnitade golle mabɓe biyeteɗo Mamadou Ismaila Konaté holliti kañum e horum haɗama yiideɓe kono kadi gardiɗo Landa Sadia biyeteɗo Oumar Mariko holliti hen a mette mum no fewi sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie kodde nene Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV kabaruji men e ɗemgal pular ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi ɗo hennete nder leydi meɗen te Gambie mbiyen tan yiɗɓe yaadiɓe Yahya Jammeh hanki noon ɓe mbaɗi seppo mabɓe taw seppo ngo ko seppo jam yamo walla ko seppo jam ɗo e damal Banjul to wiite Aji ha jaborgal men kalfinagal ko fati ñawoje ɗo hennete e nder leydi ndi kamɓe noon caggal nde nguɗo goomu tafanogu gam yurnitade pele Yahya Jammeh wiite TRRC nde waɗi cimtol mun holliri Yahya Jammeh de ko neɗɗo dirtinowo jawdi ko joɓotoɗo pittali ko baɗowo ni ko battowo ni kamɓe noon ɓe mbi ko ɓe jaadani hen hande ɓe jaadani hen janggo ko loppet ɓe ngala e ngol ɗon cimtol tene kadi e ɗum saabi ɓe mbaɗi seppo mabɓe taw ko seppo jam yamo ha ɓe jetti e ngal ɗon jaborgal kono kadi ɓe guiri hen hoorejo leydi ndi tigui nde wawata yurnitade ɗum nde tawno ko on tigui tottangol cimtol ɓe kolliri hollirama kadi ɗo e nder leydi ndi eɗen gandi Landa laami noon ɗo duuɓi nogasi ɗiɗi biteɗo PRC mo Landa Yahya Jammeh e Landa hoorejo leydi ndi président Adama Barrow biteɗo NPP enen fof enen gandi kamɓe woni anniye mabɓe oɗo waktu ko lingodirde woni waddude coalition yaade e ɗiɗo sungoji ñande 4 lewru décembre ɗo paaɗen wadde mbiyen tan de ene wayno ɗum ɗon beele jogorani herƴinde hakkude mabɓe walla taw ma ɓeydo kadi beldigal e kaldigal e kawral hakkude mabɓe ɗum noon wadde mbiyen tan kala ko woni lahal ma juuɗe en te jiitu kodde nen Abouba jokkodirano e weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba sen giwi toon to Serekunda mo Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry o wiyete ko Sidi Mohamed Diallo jagganoma ɗiɗo hen dumunnaji taw ganduɗa ko neɗɗo kewɗo biftoɗo yoga e yimɓe wonɓe taw ko joomen ngaaluji ɓe nawɓe cuuɗi ɗumen heddaɓe nodda jinnaɓe ɓeɗon so walla koreji ɓeena amin cohli somtel walla somtel o noon ndin gani mawdi jagganoma caggal o dañi ɓoccitade kaso o dogui kono kadi hewɓe kolliti ɓuuri yawde yaccade alay saago o yiite ndenka e kisala ɓeydama e ɗin cuuɗi wonande dumbirɗi taweteɗi e nder Conakry ha e nder leydi ndi kala ko ɓuuri hawnade ɗe gone 21e siècle ɗum waɗi ko waɗi toon to Guinée nokku biyeteɗo Kundiara ene tawe nokku biyeteɗo Kujana taw kadi ganduɗa ko wuuro wiyetengo wala wuuro wiyetengo wala ene tawi nder préfecture mo Wingana to noon ko debbo goto cowiɗo ala ko heddi so wonane jogori heɓtade eɗe sa noon caɗele mawɗe kefti ɗum wuuro ngo to woni ɗo booli ngala haydara ala tene kadi ala kala koɓe mbawi nawirde oɗo henna debbo cowiɗo taw kadi daña jaam e kisal ɓe ƴetti ko weloji ɗiɗi ɗin weloji ɗiɗi noon ɓe kaɓɓi hakkude weloji ɗiɗi ɗi wonande leɗɗe tiɗɗe no fewi ɓe mbaɗi hen jayorgol ɓe lelni hen debbo o woni yeeso e welo o woni caggal o e welo aɓe puusa ngam nawde debbo hedde keerol hakkude Sénégal kam e Guinée nokku biyeteɗo waɗani Salimata ko toon ɓe nayimo beele o heɓa safara makko to Côte d'Ivoire koɓe temedde 3 ujunere wonande ƴamoɓe baccalauréat ko ñalawma hande o woni jencude ndi hewɓe nana moosa e hewɓe nana tummini konin koɓe faabuɓe hinde sapeur pompier toon to leydi Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo Coklok ɓenne kadi hande kolliti metti mumen natan to hofgo juuɗe ñande 29 woni ñalawma ɓaawo janggo
ngam teskedeɓe so tawi cum waɗi ko kamɓe, so tawi neɗɗo yoolima ko kamɓe, so tawi kadi neɗɗo waɗi accident ko kamɓe, kono kadi ko kamɓe ɓuuri famɗude jobdi, kamɓe kadi ɓuuri yeɓede e nder leydi ndi. ñalawma hande o woni jonde hakkude Alhassane Dramani Ouattara kam e Laurent Gbagbo ma en gartoy hen to Burkina Faso nokku biyeteɗo Pama hakkude nokku biyeteɗo Badiawari toon kadi koninkoɓe leydi ndi kolliti nangi toon boniɓe yonɓe no fewi won hen ɓeɓe jooɓi pittal men koninke goto wasi hen fittadu mum to Niger toon kadi kene foto wonde 14 jamburu ko ɓen tigui jooɓa ɓen tigui pittal men guitta gon janggu noon waɗi koye nokku biyeteɗo wiye noon nokku biyeteɗo jafuɗon waɗi koye nokku biyeteɗo waɗi koye nokku toon to Niger ko jangu musngu waɗi toon taw koye nokku biyeteɗo Bangui Bango taw ganduɗa koye nokku biyeteɗo wiye ko toon nguɗon jangu waɗi hanki kikiɗe wonande jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu holliti ɗum waɗɗani kerol hakkude leydi Niger kam e leydi Mali to Libéria Monrovia horejo leydi woni George Weah mawnini ñalawma hanki o jeytari leydi mabɓe duuɓi 174 kono ɓe mbasi koye findinde leydi ndi kala haɓade oɗo hen ñaw coronavirus ganduɗa leydi ndi taw ganduɗa wonno ko juuɗe mum ko hakkude Royaume-Uni kam e États-Unis de Amérique to Madagascar fawino juuɗe mum e worɓe tato hen ɗiɗo ko toon to France goto koto Amérique jeegomo ko ɓiɓɓe leydi ndi yinnoɓe derguidde laamu andiri yinnoɓe yoɓade fittan makko procureur holliti oɗo saaha ɓe goni koye loskoji mawɗi no fewi tene kadi gueɗe kewɗe puɗɗima famede hen toon to Tunisie wi Figaro police uddi wonande bureau Al Jazeera joɗinoɗo toon to Tunisie ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi riiwi wonande horejo jagorɗo e leydi ndi kono ne kadi yowi kala ke ene wiye sur sarɗeji ndu leydi ndi to Guinée équatoriale caggal nde Royaume-Uni holliti wonande oɗo saaha waɗi sanction mawɗo no fewi faade cukko hoorejo leydi Guinée équatoriale woni tan Théodore Obiang ɓi hoorejo leydi ndi ɗum noon kamɓene ɓe nodditi ambassadeur mabɓe woni ɓe guddi ngal taƴodiral waɗi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena